Niraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde rasulillah sallallahu alayhi wa sallam salminde kame jarnade juurade e ñagade duwaw e neldude duwaw dendagal yeeɓiyankoɓen to mbawi wonde e no mbawi wonir kala e duwonade dendagal bandiraɓe surtout e nduɗo lewru teddude ganduɗa hoorema tabarakallah machallah Allah nani hen yo Allah hokken nadde hen e bisimillahi rahmani rahim Allah hokken kadi yaltude hen alhamdoulillahi rabbil alamin en duwodire dendagal bandiraɓe enen kadi jafno dendagal bandiraɓe surtout ndu wonno kalowo mbo deƴƴata e kala saaha no wawi tawtoɗa jana e ɗa fotani yande ɗum ɗon aussi enen ñaago dendagal bandiraɓe kala ndo jafoto en e on ɗon fannu ko wona ko ɗum en gari e yewtere meɗen pamminen yewtere nde ganduɗa hoorema kala aset enen kewi filan ɗum bandiraɓe e hande kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah rokki en fartagui équipe o ina timmi tabarakallah machallah junggam nanoga ko hen puɗɗirtomi enen gondi e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema ko kañum woni joom revide titre woni ko siifa kelle garoni jayde li Sénégal o wayno ɗum wadde noon mbiɗen amin namdo vraiment explication e on ɗon fannu donc Mouhamed Ndim junggo ñamoga ina ga mo ganduɗa makko kañum woni mawɗo galle o mawɗo ardi bonnanne kewɗen wiide kala sa woni mawɗo Abou Samba Diop mbo calminten au passage ko wona ko ɗum enen gondi aussi e équipe men timmuɗo mo ganduɗa makko kañum men kuufi gueɗe ɗe so tawi yeeɓama yooɗi feewi garɗi ko kamɓe ina hen mo ganduɗa hoorema ko Binta Mané wondude e sokhna Fati Ndiaye mais également mawɗo mabɓe tedduɗo woni mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Djibi Dieng mbo calminten mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah ko multidimensionnel ɗo tawɗamo foof walla ɗum newruɗamo foof ko ɗon o tawete donc monsieur Dieng calmini no fewi ko wona ko ɗum en dokkat konngol mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Mouhamed Ndim kadi ɓayde kanko woni suko ɗo eɗen salmodirde makko suko assalamu aleykum. Aleykum salam Alhaji Abbas mi salminima en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média e kuuɓal ha tengti inde ɗo yewtere pamminen mbiɗa ni mataw Allah hokki en nadde e lewru korka lewru ndu ganduɗa ko lewru teddun en ñaguima kala ko rewa hen Allah yo Allah jaɓan en Allah hokki en nadde e lewru ndu e cellal yo Allah hokki en kadi gaynude lewru ndu tawi eɗen cellira en duwnima ɓe ganduɗa keɓani fartange tawtorede hitande hikka nde en neldiɓe duwaw hakkillaji men kadi ne jaaha e mabɓe kamɓe foof dendagal bandiraɓe en calmini bandiraɓe en duwoni mabɓe en calmini jinnaɗo men mawɗo Abou Samba Diop e mawɗo Abou Gaye dendagal ɓe ganduɗa ko bandiraɓe kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe no fewi machallah ndim haade men surtout haade men yadtowi mawɗo hande ñantide eyyi hande noon ko ɗum jogornomi yiide hande mawɗo hande o fimen no fewi ɗo naati ɗo mi anda noon so tawi ko oɗo wuute woni mo lomtodirno e Abou Gaye o so tawi ko o kam tabarikal Abou Gaye funtani eyyi Abou Gaye mataw ɓe neldnomo dole kaji ɗiɗi doloke ɓe mbiyata de mataw kañum koko suɓani hoore mum waɗi lancuɗo fof tekkinta ko banggue mum kono so tawi ko oɗo kam vraiment o funtani ko noon mawɗo Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani assalamu aleykum jarama eɗen yettade ɗum ko wiide salminago kalɗago en calmini kamɓe ɓeɗo en calmini yeeɓoɓe foof en jaranoɓe alhamdulillah jetto juuɗen fuɗɗi molaɗo haaɗi machallah jamma ñalawma ɓe goppani ko mbatten ko mboɗo heewide yimɓe pamɗata puuyat on kewani kono ɗon timmi haqqillaji mum ne jumti saji wawi téléphone fof ne yaaha mawɗo Abou Gaye o aran taw saabu mi waɗi enquête ha ɓuuri labde Abdoulaye Diallo neldi baguiji ɗi Abdoulaye Diallo neldi baguiji ɗi neldi koye biyeteɗo Mamadou Ba jeera ɓokki sabbunde Mamadou Ba boɗejo ɓokki sabbunde woni Grand Yoff min dokkodiri aadi kanko toon hoɗi o yiiɗi yaade o ƴetti ɗiɗi fof men daɗi o ƴetti o ñooti minen kadi woni hen jeeyaɗo hedde salle de vente Colobane ɗum noon mi settane makko woni oɗo wutte Abdoulaye Diallo machallah kono ñooti ɗum ko tenowo Diallo Oumar Samba Diallo mo wasaki e wiide bandiraɓe kadi eɗen belto wiide ɓe séeri mo ganduɗa Pindi waɗi ɗum woni Hammadi e Samba puɗɗiɗo dogde e jiidande yimɓe jeebgol mabɓe commentaire uji mabɓe ko nandi hen ñagade yo Allah jokku ɗum ha yettoyo haɗata woɗɗude ko beelamma kala ɗa e mette nan ɗon coddiɗo men bani men debbo biyeteɗo Rogi Niang joom suudu Abou Gammo Simo Wourossogui gonɗo dowlaji denduɗe Amérique ina hawayla Diallo ko hande keɓɗen habar o ummade mo kanko
mo ganduɗa kañum Abou Gamou Djiby Dieng haalani en wonde cuddiɗo wonano celluɗo mata ko gila accident bannoɗo otoji gumminoɗi mbamiloɗo ɗi guel nande ko wonano celluɗo no feewi Halimata Diallo ɓitinani en ɗum caggal nde Abou Gamou en hebden Abou Gamou ko neɗɗo timmuɗo ko heɗiyanke timmuɗo ko neɗɗo juulɗo neɗɗo nunɗuɗo gendiyanke rogi kadi ay jokki hen kanko rogi jaaɗo yo Allah yirmamo ya famo harnamo aljanna ko cuddiɗo ko bandiraɗo debbo ko miñiraɗo ko dayiɗo darde tinde no feewi yo Allah sukkanen yolde nde Allah waɗamo koddiɗo Fatimata Binta e nder beeli aljannaji Wourossogui naaɓe foof e fedde men wiyetede lawol jaam waɗɗata habtonde ko fate accident ji nde Abou Gamou jeeya ay cuddiɗo o yeehi koye ɗiɗi accident ji ɗi mbeɓani haalde ɗi ganduɗa donkama yo gas haajande Allah waɗi yo Allah yurmomo ya fomo harnamo aljanna kanko Guignang en doni mo Wourossogui naaɓe kala en dutti kadi duwaw en jaaɓi duwaw sabu ken dotoɓe ken jaɓoɓe duwaw ko cuddiɗo men ko baaɗi men ko bani men debbo ela watton foftode makko amin amin mawɗo Abou Samba Diop ɗum noon en duunima Abou Gamou Sy toon to dowlaji dentuɗi ustare nde ganduɗa ma ko bandiraɗo men debbo ko cuddiɗo men hono sokhna Rougui Niang yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe en profitat hen occasion aussi duwonade mo ganduɗa ma kañum woni ceerno Amassi Baydy enen gandi Amassi Baydy Billel kañum ni ruttima e joomum le 10 passé toon to Dimatto donc en duwnima dendagal bandiraɓe kala en neldi dendagal bandiraɓe aussi duttiɗo men duwaw par ce que ko arno ko toon e nden ɗon wirwinde so Allah vraiment ko ɗum ko bel jina hoorema ganda tigui rigui en waɗi yimɓe Allah hande en kedde nder leydi ndi tabarakallah machallah ɗum noon yo Allah yurmomo yafomo harnomo aljanna ko neɗɗo gandanɗo hoorema nafannoɗo yimɓe e fannuji ɗi kala ala fof ɗum joddoɗa e Amassi Baydy taw kanimo hunde ko ganduɗa ko aɗa naftoro ɗum e nder Dimat Wal ɗum noon yo Allah yurmomo yafomo harnomo aljanna bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gaari e toɓɓe meɗen toɓɓe ɗe gandanɗa hoorema ko kañumen goni ɗi cuɓiɗen ina hen ko ganduɗa hoorema kañumen goni les supporters woni ɓen ɓe ganduɗa ma ko kañumen jaano walloyde ɓen ɓe ganduɗa ma ko kañumen goni fettoɓe leydi Sénégal toon to Maroc ha sappo e jeetati mabɓe nanga toon enen gandi condamnation yani kono muusal wonande ɓesguli mabɓe e darde nde ganduɗa hoorema fonno darade leydi ndi ɗum e ley ene manki yeede henete ma en gaɗa e toɓɓere ɗimmere woni ko yardete attaque surtout ɗo e leydi men Sénégal woni ɓen ɓe ganduɗa hoorema jogui ko ille ɗiɗi sahaji ɓe mbiye ko debbo gorko walla gorko debbo en tout cas ko hen woni foof ma en gaare mabɓe ƴeewen kamɓenni vraiment ko fuɗɗi ko yaltude enen gandi président Macky Sall wonino ɗo e sahaji ndo wonno e leydi Sénégal o wino e wonde so tawi omo lutti wurde omo lutti ardade Sénégal ɗum ɗon feeñata ɗoyde kono elle caggal makko ɗum ɗon koko waɗi explosé vraiment hay goto fawa famde te elle laamu kesugal ngu ene jeeyano e haɓotonoɓe ɗum ɗon ko wona ko ɗum ma en gar e toɓɓere men tati ɓiiri woni candidature président Macky Sall subaka kiki nan haale toon to ONU woni fedde gotangu windere ñande fof nen haale beelo ko candidat walla wona candidat est ce que ko jogorɗo wonde candidat walla jogorɗo wonde candidat en tout cas hol position sénégalais gueɗe ba noon ɗum noon nen yarde attaque no fewi nder leydi ndi ma en esa même dena soko seeɗa battidirɗen ko toon to suudu sarɗiyankoɓe to woni ittugol wutte hormo on ɗo mo ganduɗa ma kañum woni député maire des Agnam woni Farba Ngom gandanɗa hoorema kadi tima toon to dumbirdu to ɗeɗo toɓɓe nayyi woni ko cuɓenniɗen bandiraɓe inchallah enen jiiɗi artude hen no hanniti ni en batta so wona puɗɗen toɓɓere men arwoniri woni les supporters ma en gar e mo ganduɗa ma kañum woni Mouhamed Ndim Mouhamed supporter uji men woni sukaɓe ganduɗa ma umminoɓe ɗo e leydi Sénégal yidde walloyde équipe nationale leydi meɗen toon to dowlo Maroc hande hande o eɓene juuɗe ɓiɗi te ñawore mabɓe yani ɓesguli mabɓe enen gonde muusal an e hoore maɗa wonde muusal saabu wona ɗum ɗo woni ko pannoɗen surtout to banggue diplomatie meɗen holko mbawɗa famminde en hen eyyi doyen c'est regrettable hanki kam mboɗo sikki information nde ari ɗum betti yimɓeɓe foof to banggue ko sikkono ko wonande ndeke ɗo cikkannoɗen ɗo en ɗum ɓuuri ɗon to banggue vraiment ma état de grâce wat beele ɓe mbawa artude sa ƴeewi ɓooyi koɓe ndumba gila ñande sappo e jeetati lewru décembre gila nden ha joni janvier kay somi joni sappo e jeetati lewru janvier ha joni woni lewru ko ganduɗa eɓen toon ndumba kono noon bettani kadi to banggue par rapport sa ƴeewi ko haali joni ko yiyete ko diplomatie hakkude leydi Sénégal e leydi Maroc ko gonga ko hunde nde ganduɗa c'est regrettable woni leydi Sénégal e Maroc no ɓe mbiyatno hanki ko des pays frères
wonande ko leyɗele ɗe ngannduɗaa hay so tawii tan gondaani e keeri kono ko leyɗele ɗe ngannduɗaa ene jokkondiri ɗum noon koko ligga ko ngannduɗaa ko gila no père fondateur sahaa fof eɗen kaala mbiya so a ƴeewi to baŋnge diine o hannde so tawii en kaalat to baŋnge tarik tijani mo ngannduɗaa hannde ko halifa maɓɓe mo ɓe parnorto mo parnortoɗen woni cheikh na amadou tijani radiallahu taala anhu ko toon leli ɗum ɗon nan ɗon lien ji ɗi ngannduɗaa ko fattarnel lien ji ɗi ngannduɗaa ko to baŋnge religion o ɗum nan ɗon jokkodiral hakkunde laamɓe ɓe kadi ko hunde tinnode wonno si bo en ɓooyi haalde ɗo so a ƴeewi to baŋnge historique grand mosquée grand oɗo grand dakar mosquée oɗo mo ngannduɗaa ko gonɗo ɗo henna ko roi hassan de mahi ɗum jokkodiral makko e Senghor ha ko ɓenni ko ha hannde eɗen mbawi wiide hakkunde ɓe ngannduɗaa ko wonɓe ɗo to baŋnge diine o e Maroc ko hunde nde ngannduɗaa ko tinde no feewi no feewi no feewi fondation kanko roi Mohammed VI eɗen nganndi omo jogii ɗo ene fondation mo ngannduɗaa ko représentation baɗɗo fayida kamɓe ne événement fof ko wayno nduɗo lewru no gonɗen lewru kork taski kork mbaɗa geɗe ko ngannduɗaa ko baɗɗi fayida fewde leydi ndi nden so tawi a ummima Sénégal a tellima Maroc so a ƴeewi no mbaɗirteɗa ni traité certes ni jiidi ne wayno nandani hay leyɗele goote e aduna o ha yimɓe ne mbiya aduna o fof no wayni ko woni ko hakkunde Sénégal e Maroc ko hunde fonde waɗede inspiré leyɗele ɗe to baŋnge diplomatie moƴƴo e ko way noon to baŋnge bon voisinage e ko way noon mais malheureusement woni ko mbiyami bettani en so tawi a yeehi a jogdima on relation e leydi so tawi a ari ka keso ka lamɗo aɗa foti jogade rôle ngam wawde sappitade ɗum sibo président de la république Bassirou Diomaye nde o laami leydi ndi o yeehi leyɗele kewɗe leyɗele ɗe ngannduɗaa ko jokkodirɗe Sénégal e ko way noon kono en jiyani o yaɓɓi koyngal makko o yeehi to leydi Maroc déjà ɗum ɗon ko probléme eɗen jogii ministre mo ngannduɗaa ko ganduɗo diplomatie mo ngannduɗaa ko Cheikh Niang kañum woni ministre des affaires étrangères yimɓe fof ne nganndi gandal mum yimɓe fof ne nganndi katantagal mum gila e laamu Macky Sall ha hannde ɗo gonɗen ɗo kono noon wonko ngannduɗaa diwti kanko Cheikh Niang min hen sahaji mbo wiya beele ɗum wona guuɗe e ko wayno fof e waade noon ko sa ƴeewi to baŋnge diplomatie men kam hannde vraiment ɗum kam ko yaɓɓama leydi en jii ko kewi ko sibu so tawi tan a arti e contexte football o ko ɗum football tan en jii ko kewno ko kamɓe joraji ɗi Sénégal naɓɓe wona kamɓe tan mbannoɗen golle ɓe kaɓanno koye ɓiɓɓe Maroc naɓe ko way noon fo e wade noon kamɓe ɓe dumbama en jii probléme o waɗi ni gila nde ɓe nanga ha waɗi balɗe nde avocat maɓɓe yiiɗi yiideɓe dañi yiide maɓɓe tan ko kamɓe sappo e jeetato ɓe ko hen joyo te comci ɗi ɓe gadduno esat ɗi ha on saaha ko ɗin ɓe joguino wadde ya probléme torture nan ɗon e gueɗe baɗe noon e ko way noon en jii caɗele gonɗe hen ɗe kono fof e wat noon ha joni wadde solution ne wawi wadde walla beele ɗum batini sibu eɗen gandi premier ministre yehino toon yehi toon nde caɗele ɗe mbaɗi yehi toon o joddi e homologue makko toon ƴewde holno ɓe mbaɗata feere beele ɗum artire en jii kan wonande kamɓe Pastef ɓe gulli yiide wonande o waɗi libéré sukaɓe ko way noon ɗum ɗon kadi mataw ko ɗum koko waɗano makiye tan ko stratégie mo ɓe kutorno kono fof e wade noon kam hande wadde en gandi pular yiyata ko ɓuuti holliri wono min mboɗo jogui yakar diplomatie kadi moƴƴo ha joni en gandi en 2004 ɓe mbaɗino convention patunoɗo e wadde assistance aux détenus et transfèrement des personnes condamnées beele jomumen so tawi dumbama toon to Maroc mbawa ɓe mbaɗino ɗum ratifié ni en mars 2025 oɗo en mbaɗino ɗo yewtere mbiɗen beele wona Macky Sall ɓe mernoto on saaha Macky Sall yeehi nana Maroc beele wona kañum ɓe mernoto donc ɗum ko wawde daranade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni dumbaɓe toon mbawa so tawi jomumen jaaɓi gartire ga mbawa lelade ga ena ko pen mumen walla so jomumen kadi itte ɗo nawte tawi ko déteniji leydi Maroc fo e wadde noon
ɗum waɗama rectifié même en 2025 beele ɗum ɗon baade hande condamnation waɗi ɓe nanni appel en ji début ɓe jiiɗino kam woɓɓe keɓa liberté provisoire ɓe keɓani finalement baade procureur royal ɓe kaali wonande ko sa ƴeewi to banggue condamnation ji ko hakkude lebbi tati lebbi jeegom hitande beele wadde ɓe pota ƴewde to banggue transfert maji ɗi kanko ministère des affaires étrangères e ministère men joguiɗo kala ko fatuno ñawoji leydi ɗi mbawa gollade en beele sukaɓe mbawa artirede kono foy war noon min kam mboɗo jogui yakar baade wona koye e lewru korka min mboɗo jogui yakar kanko roi o gonɗen ko mbiyata ko to banggue état de grâce royal gonɗen koye lewru teddundu condamnation o yani to banggue kadi wadde respecté loi ji baade condamnation o yani wawi wadde ɓe état de grâce kono fo e war noon min mi wayani feewuji ɗi goymi ko to banggue wonande diplomatie o hakkude men e Maroc président de la république nde ari nde won jaɓɓal ngal fonno yaɓɓude hakkude men e leydi Maroc sibu Maroc ko nafata hen ko en heewi so tawi enen eɗen nafa Maroc kono enen kam eɗen jogui nafa mo ganduɗa ko baɗɗo fayida hakkude men e Maroc ɗum ɗon ne kadi so tawi a ari ka en tant que président aɗa foti vraiment yaɓɓude ɗum beele mbawa ɗum sappitade haɗum wawa waade no wano hande hakkillaji fof koti e Macky Sall sinno ko kañum wonno ɗo yimɓe fof ne gandi diplomatie mo waɗanno hakkude men e leyɗele mbasen yejjide nde Y'en a marre nangonoɗo toon to Congo te on saaha mo ganduɗa nden Y'en a marre eɗen mbawi wiide wonno ɗo quand même l'opposant le plus virulent to banggue wonande régime Macky Sall e mbawno yid ni ko ɓen ɓe ganduɗa ko mouvement civil oɗon woni Y'en a marre kono nde ɓe nangga Macky Sall faami ɓeɗo so tawi ɓe mbaɗama toon ko won gueɗe wona kamɓe mbaɗa ko leydi Sénégal waɗa ayi nde o jokkodiri on hoorejo leydi ɓe mbalan toon ɓe gartira ɗo en woto sikki lamɗo leydi ko ɗum foti wadde ko nden foti darade ha hande en nana en appel lamɗo leydi men e lamɗo fewde e roi mo Mohamed VI kono noon hande beele c'est pas trop tard parce que wonko fonno wonde débit so ari ha heeɓi ɗo yaɗa nodde joomum beele kadi gacce ngala ɗon e ko way noon kono min mi felani supporter uji men mi felani fédération sénégalaise de football pelmi ko diplomatie Sénégal particulièrement on mo ganduɗa ko kañum woni président de la république guilay fuɗo ko fonno wonde ko waɗani wadde alay saago hande so tawi hakkude men e Maroc so ari ha heeɓi ɗo herji ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko famnide sibu guilay début o vraiment jiyani darde beele beldal gonnogal hakkude leydi Maroc e Sénégal ngal ɓe mbaɗi ko way noon ko noon beele ɓe mbaɗi ko way noon mawɗo Abou Samba Diop sukaɓe men nen dumba toon to Maroc te ke saha football ndu ganduɗo hoorema équipe nationale addi coupe yimɓe foof no belti discours aji aussi président meɗen en keɗinom o wi kanko yoy e roi Maroc kam foof ɓe mbi ko ɗum hendu yahuru tan ɓilno so ɓendu yahuru noon so tawi sukaɓe ma nen jaggat toon ran arunki artide ndun hendu est ce que ko ndu yahuru walla ko ndu hendu darindu ko hendu funnangue kam wona ɓumdu kam sono yeeyi sono darimade kam no boyi ko no boyi wona hendu deminaga ko hendu mboyi ko hendu wulndu garten ko ndima haali joni fédération men no heewi felede fédération men no heewi felede gila porte réserve uji gila gueɗe meɗen ko yimɓe woɓɓe hayso mbaɗama ko metti banggue football aduna hen ko leyɗele yimɓe woɓɓe ɗum mettata ha jarno men porte de réserve walla mbaɗa won gueɗe ɗum koye leefede to banggue fédération meɗen heddo noon ɗum ɗo beele diwtani doole fédération ɗum woni namdal ngal no haalde ni mbiyen diwti ha heddo beele fédération ina rewi e mawɓe ɓe e wiide ɗumen min garti min gaddi kuɓo on beltima en beltima kono wonɓe jignaɓe men e miñumen mawno en beltaki wadde hade men nawde kuɓo eɗen kolla e nder jeereji eɗen kolla e prison ngaji eɗen nawa e nokkuji ganden won yimɓe men wonɓe e caɗele ko jaggaɓe ƴeewen taw no ɗum lijjita ha gasa ha laaɓa sikki ɗum fédération ne wawno haalande mawɗo leydi ndi e gadde jagonde to banggue diplomatie walla ni ɓe mbiye wonde ɗiɗo oɗo coupe ari kono haɗa men wadde hay hunde ya taw supporteur ɗi garti eyyi woni ko mbimi ko aɗa andi kamɓe fédération nawi nan holliyoya yeehi to yeehi laaji jaw yeehi yimɓe woɓɓe yimɓe waɗa fayida nawi ha prison holliyoyde
sa ƴeewi joni risatol kañen mbi ko hoto kuɓo adda toon hayso neɗɗo men goto jeenoɗo hen cokaɗo toon o so tawi yaltinaka to kuɓo nanno risatol ko ɓuuri ɓattade ko Tenggueji a yii hanki e canki ɓe jippima par ce que jaggaɓeɓe kamɓe yimmaɓe jeegoma nani hen dango en faye cawlen en ko toon ɓe jeeya ɓene koye men mbi ko gagani haade ɗum addede doppi ponoji bonni nana kela nana mbaɗa hunde fof mbi wonde laamu ngu e fédération toppitaki goƴaka ɓe jaggaɓe no coka goƴa ko politique mumen goƴa ko yaade no kolle e banggue coftal ɓalli wadde bas mbiyen Maroc won koye suunude metti mum e dow meɗen to banggue kawgu musku tawɗen ɗumen kawɗen ɗumen ɗum tan jiyatmi hen mboɗo jogui jorto ko moƴƴano e men ko no wawno wonde moƴƴa e sowaɓeɓe sino ko kamɓe kawnoɓe ƴetti kuuɓo jantaɓe jagguɓe no coka ɗum noɓe cokri ɗumen ami sikkani moƴƴano e men on banggue kono no moƴƴatno e ɓen ɓe ganduɗa ko jaggaɓe kam mbasa jagguede min haqqillam dabɓo yiyata hen ko haalde dow ha yimɓe nana ina gollo less ko yiɗi wadde ko Sénégal e Maroc ko mbaddi ko ina mawni Sénégal e Maroc ko mbaddi ko no mawni roi Mohammed V nde waɗa kuddata e julde koaka laamu fayi se nden kuddata waɗama wiya holto moloyto wi ko yo adde Sénégal hadde ɗum hade mum nawede dune Madagascar firti ko ne jogui jokkudal moƴƴal hakkude men e leydi Maroc ko jokkudal ɓoyngal ha yetti ɗo gonɗen so tawi wona e bonde noon gacce winde ko tawaɗo hen gacce winde gacce mum ko tawaɗo hen tawaɗe nder winde eyyi wadde tawa e winde joni ko régime kesso wadde régime aji ɗiɗɗi foof régime ma oya so waɗi gacce mbaɗi ko bamumen mbattano ko talmen mbaɗano ƴeewani teddugal ngal jignaɓe men dokkuno Sénégal ƴeewani jotudel to banggue diine banggue faggude banggue jangde banggue cellal e banggue coggu e jeeygu ɓe ƴeewani nguɗo laamu ko gacce mumen saabu so tawi ɓe tawino jokkudal ina woodi hakkude Sénégal e leydi Maroc to banggue diplomatie foof ina yaaha consul o ene wiye nan toon na wiye ɓe jeehi premier ministre yeehi mawɗo leydi nanaka haali hen ha joni fédération waɗani pression e mabɓe ɗum kadi ko gacce men ene wonɓe ɗo joni ɓe koto leydi Maroc suunu metti mumen men saabu en tawi ɗumen en pii ɗumen ina mbanno hen jikki mumen ina mbanno hen doole mumen pop mbiyene cuuɗe metti mumen e jaggudiɓe men e coka ɗumen toon sen garti eko ndimi ko kaldigal hakkude Sénégal e Maroc wosodirde dumbaɓe enen hande ɗum ko plan B mataw no moƴƴe men gagaɓe jaltani mais so tawi soɓe garti ga kadi ko saɗi mbiya ko yo jomum itta toon ko sagano toon ko yo soke ga ɗum kadi holko ɗum nafata nawawi noon ma ɓatto koyeji muɗum ma ɓatto leydi muɗum kono dumbede nde kam dumbede musan ko dumbede ko woni gonga ko tolnaki mi wiyani ɓe mbaɗani bonande mi wiya noon kono tolnaki ɗo ɗum tolni hande ha yettiɗo ko yimɓe fof cikkano fodde hitande lebbi jeegom lebbi tati 150 000 amande ɓe ko 300 000 ɓe ko nangam o diplomatie men foti darade lawƴa ɗum ha laaɓa mi haalino ɗo ñanden mbimi kala nde guewa waɗi ko diplomatie sooyi oɗo diplomatie en mbino jaagoɗo debbo joguinoɗo o wona fanno yanke garɗo ñang ko fanno yanke kono noon mi wiyani ɓe daaki hen de kono noon e ɗum ɗeɓe yolbude kadi mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne foti haalde hen gaga Ousmane Sonko yehino ɗamina ma on ko waɗi hen ha yakoya jikka ko jikka coyɗo fotani ko fédération mbimi hande ina mawnina ina fija ina jala te yimɓe dusnoɓe ɗum wallodirnoɓe e muɗum jaade mum ne jagga ina lepte toon ko noon ɗum ko ɗum caɗele mawɗe en tout cas enen gandi premier ministre meɗen yeehin toon Ousmane Sonko mais ko ɓuuri ko hen musdi woni comme par exemple ɓe mbaɗino jubilé hollide wonde sukaɓeɓe goppitama alors que ha joni ɓe goppitaka ɗum ɗon aussi vraiment ko ɗum musal tigui rigui ko wona ko ɗum walla wonko jiiɗani wiide ko wona ko ɗum sen gaari toɓɓe mere men ɗimmere woni homosexualité kalteɗo ɗoyti woni debbate gorkati hande en hulɓini a joɗa ɓoye boom donka famde par ce que ɗo suppitto ɗo donc andude ɗum ɗo holko suppirta ɗum ɗoyde te waɗino saaha nde président Macky Sall woni ɗo o meeɗi wiide kanko président Macky Sall tawi omo wuuro omo selli omo ardi leydi Sénégal hay goto nanta ɗo ko wiyete ko debbate gorkati en mawni ɗoyde walla en haala men haala ɗo ha tolniɗo tolniɗo ɗo hande tolni ɗo elle ƴewta ko way kono gacci nen jogori yaltude e nder leydi Sénégal par ce que kala mba sikkana
mba fadana de ganduɗa hoore ma te ko neɗɗo mawɗo nder nokkuji walla gollanoɗo golle mawɗe hande kañum woni tuumaɗe hen ha tengti noon e Pape Cheikh Diallo kam e Djiby Dramé ɓeɗo kañumen pucciti hankkadi affaire nde te affaire nde nen jokkiya mawɗo holko pamɗa hen Abbas an ɗum ɗo koko ɓooyi mi haalɗume jewte kewɗe gila radio duniya ko hunde ɓooyde ko adi fof mi haali gila biyeteɗo Jacques Beignecourt tubako no wonari karno somi jumani ina ardi enda santé nde enda santé ari ɗo e leydi ndi yimɓe leydi ndi ne ƴeewa kono so jejjit kala ko fuɗɗi ko enen puɗɗi nden bonande kala ko fuɗɗi enen puɗɗi enen leydi men ndi ɗo enen mbi ko laïcité woni leydi he hayso tawi julɗo ko temedere fof ko capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi walla capanɗe jeenayyi e jeetati wawi wonde fof tati keddiɗi ɗi kamɓe fof ndendi poti e leydi ndi manam kamɓe tati heddiɓe e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi fof foti kamɓe poti goto fof ne jogui hakke gollade diine mum no yiɗiri tawa nanande feekuji mum e diine goɗɗo o laamu nanande feekuji e mabɓe nanande feekuji mabɓe e gueɗe laamu ha endande waɗa sensibilisé nde ko ɓuuri hulminade ɓe mbiyanma ko so tawi aɗa wawi haaɗe goto jafuɗon konngol saɗa fijo ɓe mbiyani a resde mais holko saabi en mbiyani en ɓe kalno haala dewgal ko ya haaɗe goto saɗa fiija eyi haaɗe goto ɓe mbiyani kadi ko debbo ɓe mbiyani naggam o haaɗe goto ɗo ko toɓɓere namdal woni nder ɓe mbi sa andi a wawa ɓe mbi ko sa wawa wasde wadde haaɗe goto haadde e goto nde so tawi ɗum ala kala kaɗa huuto ko kutorɗe mabɓe kappotaji ha huuto ɗum nde mawninte ɗo nde ko nder leydi men nde mawna ko ɗo jewɗe mbaɗa ɓe jeeyi heɓe nanni hen oustage uji e jangguɓe ɓuwana min jaadi séminaire eɓe kalda e mumen son mbi neɗɗo kay neɗɗo ka juulɗo a wiyaka yo asi wiya ko sa wawa wasde wadde ƴeew goto holon goto e holno heɓorto ɗum ko namdal gueɗal keddigal ngal tawti Sénégal hande o ina lawɗini neɗɗo yo woof Allah yo won goofowo Allah tawa wona desaɗo debbo kono yo jogo karne kolliroje karne cellal sa yeehi pulo kolliɗo ɗo e nokkuji goɗɗi nan ɗo ene jogui nokkuji ko kamɓe tan goni safrotoɓe toon kamɓe ɓen rewɓe wadde ko laamuji men balliti yo yimɓe goofa Allah jaafuɗon me konngol ngol mi ara rewɓe ɗiɗo ndaw ɗo debbo jaa debbo siwna dari ina jeeya koye mumen police a joguiɗo kartal o daw mo ala kartal o doga kartal jamel ngal ya fiij mo ala kartal o doga kalta wu ha police jagga ɗum jagge sokoye wiye sa yiiɗi waɗ ɗum dañ kartal so jomum yalti won waɗata ya yiiloyo kartal ina wofira Allah eɗen jiiya en kalani mi yiɗa junnade e goɗɗum min o mi haali ñande e Abou Gaye sensibilisation jaltumi hen ko 92 a faami leegal Demba Yombol minen nantino e Pulaar amin nantino sono haale ko ni rentorte on jamma kalanmi ko e radio e télé min jaltumen ha laaɓi ɓe gaddi baabiraɓe leegal Demba Samsam yimɓe heewɓe ne gandi toon ɓe gaddi baabiraɓe ha heewi jooɗi sage-femme o naati min nantinta Abbas ɓe jahat ɓe mbiya sukaɓe e guerrier ɗi eɓe kaala wolof e guerrier ɗi ngari soɗo namno neɗɗo namno namnal bongal beele somi dañi kappoto goto jafuɗo mi haala he mi wondi hen e debbo siwo Ndiaye walla Diakou so tawi gasi min mbawi wuppude kadi mi hutota mi sodani ɗen namne ina nanne mawɓe ne jooɗi ɓe jaaha ɓe ƴetta ɓe ceeha ko nande tegal goko e gueɗe baaɗe noon tawmi min mi wawa ɗum nantinde min foof yidde kalis nden minen foof e wonde kalis nafa jaltirmi seesa jaami ko kalami ko ne jogui finde nden mi yeehi goppumi ligguey mi mbo tawa tan jaami mi artani jaami mboɗo hoota jamma hedde 3 heures jamma mi ala passe ha jimi atelier goto winda Galoya Couture
musidɗo o wonino France o wonen ɗo Galo e Couture fuggumomi jamma o wi ko ɗum woni mbimi nde ko nguyi jeeyami komi gannoɗo ga mi ala passe mboɗo woppi 80 000 francs par jamma sabu ɓe gona koye wadde gaƴa ƴeɓo gongo eɓe nanna hen ka nantinowo ka bindowo tawmi min ɗemgal am ngal mi wawa nantinde ɗum e mawɓe hellifaɓe no jooɗi Allah o hokkimi temedere kono nde hokkimen temedere ko liyete o woni no France o woni ɗo clinique Etienne wadde ko wiidema laamuji men no jeeɓanno ɗum ɗo e nder ndiɗo leydi gila docteur Ibra Ndoyi miñi Mamadou Ndoyi oɗo docteur Ibra Ndoyi kañum joguinomo ɗum ɗon centre national de lutte contre le sida nan ɗo laamu ina andi eɓe jaha ɓe kaaɗo haalana haale to banggue rewɓe e worɓe yo gondu yo yimɓe ƴeew carnet ɓe ponno haɗ ɗum ko gila nden wadde ɗum ɗo koko ɓooyno kaɓirɗe kese noon nane jaltina ɗum nden kaɓirɗe kese ngala ko wonɓe caggalliɗi gaddata ina naani hen ɗeɗo gueɗe koɓe kalɗo joni banggue guila e banggue Tivaoune Peulh koɓe kalno hedde banggue Lac de Rose ko nandi hen guila nden ɗe gueɗe ne mbaɗe ɗo heddi noon ko jamma e pelle goɗɗe mbaɗ noon dayi men ko mbawno darade lawɗinde wasa lawɗinde hatta nan ɗo waɗede criminalisé yo ñaawo wonde banggue kirmde hayso ala nan ɗo e leydi ndi kadi joguiɓe ɗum ɓe Abbas joomen doole en joom gandal en joguiɗo relation ngaji hewɓe jawdi ɓe mbeɓani habde saabu joguiɓe ko caggal leydi sen dokki o hande ujunere neɗɗo ɗannima ɗannoyi ko wiide komi refusé tawa wona no foti yimɓe Sénégal ɗanndi kayitaji mo tan e kayitaji Guinée Bissau kayitaji Soudan leydi gonde gueɗe fof ina ndewnane to banggue ɗanngal no foti Sénégal naaɓe ɗannoyi wiide min komi dabate goya kadi leydi am jaɓani komi jogoɗo wayde waɗama menacé wonɓe caggal leydi ɓe nelduma haaliss nelduma billet ma nelduma ko goppuɗa galle ma ɗannoɗa jaaha hewɓe kadi nattiren ɗum wadde wona hunde wemde mais ɓen joni yaruɓe ɗum ɗon so tawi ɓe jii toon ko ɗum ɓe gonata walla ko Allah alam kala koɓe mbawi wonde ko ɗum ɓe jaari te ko ɗum ɓe jaguirte so tawi jawdi naate e mabɓe yoɓe duttu ɓe bonnoya cuuɗe mabɓe ɓe jahat woni mabɓe jahat kono noon Mouhamed ko ɓuuri ko hen hulɓinade woni comme par exemple Mouhamed ma taw ma en garte muɗum donc mawɗo Abou Samba Diop ko ɓuuri ko hen hulɓinade woni comme par exemple ke mbiyata ko on ɗon ref biyeteɗo walla on ɗon boros biyeteɗo VIH sida on ɗon kanko on ɗon boros wiyama e wonde wonɓe ngalorma ɗo e ɓeɗo naggaɓe wona mabɓe wiiɓe wonde kañumen ene gandi en gondi hen kono jiiɗi ko ɓeydude ɗum manam lawnude ɗum ha yaaje nder nokkuji no yaajiri fof no ñamoɓe hen ɓe kewirta wadde ko ɗum ñamiri tan no yaajiri fof ko no ñaamo ɗum ɓe kewirta covid wirten ɗo tan ko lebbi seeɗa duuɓi seeɗa no foti yimɓe guuri hen yimɓe nan cogen ha joni milti milliard uji daña hen so koye jokkuno ha joni no foti yimɓe guurano hen ɗin bonandeji ko jahoji Abbas won yimɓe ko ma bone dawande ñaama won leyɗele ko ma guewe waɗane jeeya kaɓirɗe mumen oɗo hafi ko layneteɗo ina wiye layne aɗa no wayi jogoɗa bidon goɗɗo essence min mi jogo almet oye jogo ndiyam mi wima ya huɓɓu aɗa huɓɓa taw ko min ñifata an huɓɓata ko min ñifata kenan gondi ko dañi fof ɗen pecca ɗiɗo rafiji ko noon ɗi goye aduna he ɗi mbeɓani hangade ɗi mbeɓani ñawde sababude ko wuuri hen ko no heewi ko yoyti hen ko no heewi te ko peeje mawɓe gummiɗe caggal leydi natten ɗo eten jejjit ndar ko adi eɗen keeɓa indépendance nde wiyete ɓe rewo e mortal e jillodirde ko ɓuuri hewde hen ko toon fuɗɗori toon to rew to diwan ndar to ko ɓuuri hen hewde toon fuɗɗorino debate goy kadi wona joni fuɗɗi koko yaaji heddi ko leyɗele men jaɓani habtade leyɗele baɗɗe diine ɗe so neɗɗo yiyama jaggue waɗe so yiyaka acce manam min son faami an ɗo joni jiɗɗa wiide joni leydi gandanɗo hoorema capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ɓe ko wiyoɓe kañumen komin julɓe tato ɓe gona ɓe julɓe te nder temedere ɓe e le c'est comme si ko nder capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ɓe kañumen ene mbaɗa ko ganduɗa hoorema ɓuuri bonde ko wiyete ko wona julɓe wonda sa famille namdal ngal manam 97% ko musulman ji 3% woni wona musulman ji hande so tawi enen ko wiyama e wonde ɗum ɗo ko gayi men tawa gueɗe baɗe ni ganduɗa l'islam yiiɗa ɗum en sari ɗum an kay fittike wonde ma taw hay 97 ɓe kamɓe aussi wonema waɗoɓe ɗum te taw intirto ko julɗo no holdini jiɗɗo ɗum beele catholique enen lawɗen ɗum beele Vatican lawɗini ɗum heddi ko keewal ngal
ko wadde yo won ñaawoore sariye walla ko nandi hen kono wona kewala telal yimena pamdo jogo bonande do joni en bi bube hewde wadobe dum be nanube dum do be e wondabe do be jargebe be woni mabbe ni wona lissamiyankobe kono hankanti wadi dañal wadi martaba wadi jokkundal wadi naati ay timen ha don suwabe nan punta naata hen almu nan punta nan hen dum nyande fona wala sa fo na do jangino wadi ni tawdama ni yirama ni wadi ni mais min mawdo abou min hayim ko woni kambe debate gorken be do kambe hen goto fof hutirto manam mi ronki mim kom don won ko tunde agilla ma burti quoi manam kambe min den ci kanom gorko debate gorket ko debbo gorko tan jaho wari bandu mudum en wayri en nandi debbo min ko dum jagguno won debbo gorket mais hande tawta debbo gorket kanyum c'est comme si en wawi hutindirde gorko hono mudum wona en ji lespe nan be kaltan be en ji yobe nan ndesundira sobe de ndesundiri ko sabi wobe de mbawa sundurde be ndesundira sobe de ndesundiri wobe de mbawa sundurde wadde fit tan ko enen kam enen do paade nden candu dum mi som fami eden gandida gummino den hanki e leydi men e aadaji men ko jabanda ko calden kono hande kam e gandal paaden ko non Mohamed so tawi après donc mataw en jawtat tan tobbere den don de mataw hankadi en garate tobbere wonde bayde de do tobbere en kumni dum doyiti garen e tobbere de gananda hoore ma ko kanyum woni candidature président Macky Sall hande candidature président Macky Sall ina yarde ataay no feewi en der leydi Sénégal surtout to bangi fedde gotango windede won wiibi ko candidat won wiibi wona candidat won wiibi o mbiidi wonde candidat won wiibi o yida wonde candidat sabu wonbe do be heebe mbiki e wonde surtout ardibe mbiki e wonde o suusa haalde candidature makko kanko président Macky Sall o suusa haalde candidature makko te leyɗele kewɗe hande nder Afrique ina jiɗi président Macky Sall ardo oɗo organisation nafoore wonde hen bel en wawa latade nder Afrique no hannirta ni en Abbas aɗa andi ko ɗum hunde nde weɓani famde kono joom guide fof ne wawi ɗum yiide Nations Unies ne jogui sarɗiji mum e kuule mum ɗo lelni jiɗɗo wonde ko ɗamina e mum e holto rewata ɓe wona toon gila no sengoyi gila e joguiɗe droit de veto le pays permanent e ko nandi hen kono sen garta Sénégal ko ɓurno yodde enen ko mbawa tan ko ɓurno yodde neɗɗo jeeyaɗo e leydi so tawi wi ina sohli hade woɗɓe wiide na mbaɗa ɗum déposé walla wiide ina jaggano ɗum ya taw yimɓe leydi mum ndi jaaɓi cakkunoto ɗum kedima ma Jamal Diagne haali wonde président Macky Sall windi ɗum haalni ɗum président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye en keeɓi source ji goɗɗi mbiɗi gila le 9 wonde o heeɓi ɓatake o kanko président Diomaye o heeɓi nde o heeɓi nde beele waɗi fodde nde fonno wadde nde walla ala ko ñawnata ɓerɗe men noon wonde waɗaka ko ɓurno yodde ko batu Addis Abeba batu Union africaine min nde nanmi o yahani kanko Diomaye o yahani ɓerdam feccima seeɗa wonde ina wawi so tawi o heeɓi ɓatake o e candidat mo Macky Sall yiɗi wadde o mi sikkan so ma wawa yettade ɗum ko jikki tan no wawi taw ko kalmi ko wona gonga no wawi taw wona gonga kono wasimo yaade nde e ɗin kulhuli mboɗo joguino ɗum wonde ina wawi wonde ko heddi ina waɗi pression ngaji kewɗi gonɗi caggal eɓe mbiya omo wawi wonde caggal Macron président sinon ina wawi tawa ina wawi wonde jagganamo ina wawi tawa omo ganduɗa ko Donald Trump ne wawi jagganodemo e woɓɓe kono sa ƴeewi pression ji ko na heewi sa fof ɓe mbiya beele fotani debbo arɗo Nations Unies ɗum ko leyɗele goɗɗe yontani debbo arɗo ɗum eyyi debbo yontani kañumne arɗo Nations Unies e ngolɗo lawol kono foof dey andeteno wonde timmi walla timmani sabu ɗen gandi won waɗu wittoji mbi menoɓe ardade koyte ko Nations Unies tawi ko ɓaleɓe ɓe jeeyaɓe mbiyen ɓaleɓe ala hen ɓurɗomo tolno to banggue gandal walla banggue humpito ko nandi hen e kadi leyɗele goɗɗe ɗe gona enen ene jaggandoymo ha keewi kono noon ɓuranno yodde mbimi ɓuranno yodde ko ñande hen toon to Addis Abeba nulaɗo Sénégal wiya
minen dey candidat amen ko président Macky Sall e amen ñaagi kala jaarɗo e amen to banggue faggudu banggue jangde banggue relation amen ñaagi yo on jaggano men ko président Macky Sall woni candidat amen mais so wona ɗum yoɗata fewata ha mbawen humbitaɓe lan foti wonde walla fotani wonde mais e nder hen joni comme par exemple an est ce que aɗa sikkiti comme par exemple ɗin ɗon bawɗi piyaɗi pop beele ene comme par exemple hande so président Macky Sall sohluno est ce que ɗum ɗon ene wawi malgré ɗum en soofi mais so sohluno est ce que ɗum ɗon ene wawi wonde candidature o ne wawi wonde eyyi mbela sohlani saabu en mbima Jambal Diagne wi o windi ɓatake mawɗo leydi ndi ɗo eyyi o haalni ɗum en mbiyama guila no 9 eyyi en mbiyama guila no 9 guila no 9 kanko oɗo ɓatake yettimama mo beele ɓatake o nawi ɗum Nations Unis walla o totti omo ganduɗa kañum woni hono Ousmane Sonko beelen Sonko yande nawoyi ɗum won wiiɓe ene wawi taw nawani walla kono kam en tinani officiellement Sénégal waɗi désigné Macky Sall candidat des Nations Unies. Madame Sénégal waɗani désigné candidat officiellement en nanani min mi nanani mais président Macky Sall hande ko ɓuuri ko jahnude yimɓe woni comme par exemple hande hay goto sowa nande kadi e ɗemgal makko kanko o wi min ɓe ɗiɗi wonde candidat aɗa andi Abbas est ce que ko jiɗanaɗo tan walla kanko aussi alay saago mum kanko ɗum holko kanko Abbas soga ƴami mbomi ha haljiti tawi adande wiyani an mboɗo ƴamma feeña tan ko yeeso mum e jaɓɓal muɗum e gonka mum e sifaji muɗum ina wawi tawa ñawɓe wonde Macky Sall yiɗi ɓe ko toon ñaawiri mbiɗiɗi garta ɗo fewi mbiɗa e mbimi heewi ko soga ƴami mbomi ha humani taw ayatma tan wiya mboɗo yinma sa fo yetto salmina nde ñanti fof ara ɗon daago seeɗa sa fof sooda guerton sa fof wiya ko cohluɗa nda waɗni ganda ɗum ko koyɗe koye ƴamde woni kono wiyani gami ko mboɗɗi resema wadde ne wawi taw jilluji Macky Sall ɗi e tournaji muɗum ɗi e yimɓe muɗum ɓe ene jogui hen ɓe ganduɗa woni haaju mum ko ina yiiɗi kono noon ha hewɗo foti rewde ɗo fotɓe haalde ɓe kaala ko noon hande comme par exemple hande président Macky Sall hande ɗo tonni ɗo diplomatie mbo jogui e nder aduna o manam yakar mbo aduna fof jogue makko hande o mbo yoddi hande e o gardingo oni cikkuɗa Sénégal en uppiri ɗum honda noon Sénégal dey mi wiyani so tawi wonani hen o wonata kono noon ɓuranno yodde mbimi ko ɓuranno yodde ko enen gemben mbirumen ha gasa wona goɗɗo gemban en ko ɓurno yodde e nguɗo laamu tawi tan ko politique ɓolo no hakkude maɓɓe wayi fof caɗele gonɗe hen fof e gañamtumaɓe gongu hen fof ɓurno yodde ko nguɗo laamu e yimɓe muɗum ɓe jaggano président Macky Sall kala ɓurɗo wawde wonde e tolno mo wona tolno gandal ne haɗa koye Sénégal jeeya fonno ko Sénégal jaggano ɗum ɓurno yodde ɓe mbasa wadde jobtoji ɗi wasa wadde goɗɗum min ko ɗum woni hen yiyanda manam ɗon joni e famamuyi ko Sénégal d' abord Sénégal noon so wiyama candidature o par ce que yimɓe heɓe nan ɗo ko Sénégal naɓe ɓen ɗimin mais ko laamu ngu kañum woni wiyeteɓe wonde Sénégal so jaɓno walla ko holɓen Sénégal naɓe laamu ngu mbiyetan mbiɗen laamu ngu par ce que leydi foof mbiɗen sa yi kanko makki nde Madiambal wi o windi lettre o fanani holmo faani o fananema o fananema o faani koye Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum président de la république yoɗanno mbimi ko kañum e hoore mum déplace o yaaha e yeeso leyɗele ɗe aduna o wiya minen ko kaye woni président amen candidat amen mais mbimami tan min hakkille ɓendam boni hen tan ko guila nde o wi o yahani kanko jooma o yahani ko Ousmane Sonko jogoyi yaade e kadi no ɗo fitinaji ɗi tolni ɗo nattum jogade no hoolare an guila nden han kadi an kam ɓerdma ñawi hen ɓerdam ñawi hen ça veut dire que an joni hande haqqille ma aɗa jaggue e wonde ene wawi candidature makko wasa waɗede validé fof ne wawi wonde jiltoɗe kam dañal wasat mais ene yooɗira no foti dañde o duuse no foti duusirede o walle no foti wallede ha wasa dañde ko noon ma taw en garate Mouhamed ndim elle kañumne fuɗɗima ɗum heɓade Mouhamed ceerno toɓɓema kanko ɓuuri wonde fanniyangue nde ɗo toɓɓe guila ma taw garen tan e candidature son excellence hande ne haale toon to gota fedde gotago windere wonko mawɗo Abou haali henete so tawno hande Sénégal jaɓno wona kaɗo haala haalte mais c'est comme si Sénégal ko waɗi sourdre oreille somi wi Sénégal noon je fais allusion à l'état quoi eyyi Aladji Abbas
président de la république ancien président de la république Macky Sall yimɓe fof eɗen gandi ko figure central to banggue ko yiyete ko diplomatie mondiale andi Macky Sall sa ƴeewi hay to banggue portrait mum biographie mum ne weeli haaldi andat hande ɗum ɗo ko yimɓe kalata wonande ƴamde ko yiyete ko fedde ngo tagu wi nder ardade ɗum wonde secrétaire général des nations unies ko hunde nde ganduɗa min waktu fof nde tawɗa mboɗɗani sa findini kam mi yiya Macky Sall ardoto sibu sa ƴeewi guilay le fuɗɗi o Macky Sall guilay local guilay maire de la ville de Fatick directeur général Petrosen ministre à plusieurs reprises ministre de l'intérieur premier ministre président assemblée nationale président mais sa ƴeewi to banggue wonande relation ji makko wala ko toon paɗen ɗo joni paɗen ko dow to banggue international en kaali joni wonande wondemo vraiment kuninke mo ganduɗa ko dariɗo sibo en 2000 nde woni président de la république en 2015 2016 nde woni président CEDEAO Yaya Jammeh e caɗele ɗe ganduɗa kewi Gambie nde no rendini CEDEAO o waɗi ko o waɗi toon inséré Jammeh Kisal Adama Barrow ko ɗo ari ko ɗo ni wondi o julde mum mosquée oumarienne o nawti ɗum laami jamnideji ha joni en ji Gambie no wayi en 2022 2023 o woni président union africaine golle ɗe ganduɗa kanko président Macky Sall o waɗi ɗum ko adi wadde ko ƴewde Afrique en kewani vraiment to banggue pottitte aduna ɗe o haɓa ha Afrique waɗi intégré e G20 dañi hen place en 2022 guerre crin russo-ukraine e Afrique fof yimɓe fof nden jii caɗele nde waɗi hakkude Ukraine e Russie so tawi mawɓe leyɗele ɓe gaari kanko Vladimir Poutine ne jeeya ko yimɓe jaldatno o addat tabal taw ne wawi yaade ɗo e Camrène jooɗoyɗa to o jooɗo ga en ɗum ɗon tan to banggue diplomatie wonko haalata nde Macky Sall ari toon ɓe joddi ñesa ñes nden Macky Sall ne yeehi haaldude makko beele o wawa wadde libéré céréal o ko mbiyata ko gemme ɗe beele Afrique wawa dadde ko yiyete ko sécurité alimentaire donc ndeɓe kaldi o jaɓani ɗum mais Macky Sall ne jeeya walla en mbawi wiide kam ko président ji ɓurɗi famɗuɗ ɗi jiiɗen Vladimir Poutine nawi ɗum ha to wuuro mum gendire ɗon ɗo yi aduna yaade makko toon ɓe gondi toon vraiment fo e gandi cehilagal makko hakkude kanko Vladimir Poutine e Macky Sall nde ummi ɗon o gayni ɗo présidence makko o waɗa nommé envoyé spécial 4P pacte de Paris pour les peuples et la planète toon to Paris wona noon Paris rendi ɗum ko leyɗele kono enen gandi somme foof ne waɗi ɗo ganduɗa ko ɗon waɗi siège mum voilà nde ummi ɗon o yehi toon to centre mondial de l'adaptation en jii o waɗi intégré o lomti toon ko banque monde hande yimɓeɓe ne kala mbasen yejjide fonds monétaire international ko kanko dari o haɓa ha keɓɗen toon 16 donc ene jeeya to woni 3e 16 eɗen joguino 2 16 mais 3e 16 o koye darde makko kanko Macky Sall nde o waɗi mais kala ko fatuno e darde Afrique to banggue wonande darde koɓe mbiyata ko dans le concert des nations wonande pottitte aduniyankewuji baɗeɗi ɗe Macky Sall haɓama ha Afrique dañi hen gueɗal wawi hen tawtorede kala ko ganduɗa ɗum ɗo koto banggue changement climatique to banggue dendagal ko ganduɗa ɗum ɗo ene nawra climat to banggue énergie e ko way noon Sénégal Afrique heɓa hen gueɗal mum ha timma donc eɗen gandi ɗum ko leadership ɗum ko darde ɗum ko haare ɗum wona neɗɗo fof wawi ɗum haɓade hande eɓe kala haala to banggue o no kalɗa ko wonande candidature makko to banggue loni min waɗi mbimi somi lelima mboɗo wawi wiide Macky Sall o wonat woni hollum yimɓe fof ene gandi to banggue sa ƴeewi manam Macky Sall wonat c'est-à-dire Macky Sall wonat ko ɗon laaɓa way mami arta hen to banggue charte uji ɗi c'est vrai que hande min mbiyam Macky Sall ko stratégie ko gonga holliti ko mbiyata ko code d'honneur makko yiide wonande min mboɗo yiiɗi yaade kono mboɗo yiiɗi Sénégal jeeya e waɗo leydam mbaɗa porté candidature mum kono sa ƴeewi to banggue charte des nations unies ala fof ɗon mbi
leydi ma tan ne wawi waddema parene hay soko leyɗele goɗɗe ɗe mbawi waddema parene jaaha ko ngayne ɓuuri welde kam leydi ma wambuma heddi ko yimɓe ne paami darde ne ɓeyɗo daari yimɓe jii Yacine Fall yimɓe jii Yacine Fall nde woni ministre des affaires étrangères nde kan haala no holiti wonande no ɗum ɗon wona ko foti miijede ko way noon bon yimɓe fof gandi nde ɗo darde kanko Ousmane Sonko nde o yeehi to banggue sommet baɗɗo o yi ko wonande kanko heɓani yamirore ko fatuno e kan haala fof eɗen gandi kam kanko président de la république Bassirou Diomaye o heeɓi correspondance Macky Sall wonti ko jabaki donc ɗum ɗon eɗen mbawi famde hande gacco senen dutto ruttata koye Macky Sall ruttoto koye mabɓe ko waɗimi yiide min somi lelima so tawi Macky Sall o yi wonande ko en jii heccanki sommet baɗɗo to banggue ligue arabe ɓo ɓen kalliti yim kolliti yi wonande andu ko an woni candidat ko amin mbaɗata soutenir an woni candidat men sa ƴeewi to banggue conseil des nations unies to banggue ONU to banggue conseil de sécurité ko leyɗele joyi gon toon ko États-Unis d'Amérique ko France Royaume-Uni la Chine e wondude Chine et France et Russie yimɓe fof ene gandi Macky Sall e France ɗum kam haala mum haaltaki yimɓe fof ene gandi cehlagal Macky Sall e Vladimir Poutine yimɓe fof ene gandi Macky Sall e Chine Xi Jinping saha fof ne yiya wonande Macky Sall min komi sehil mum min yiɗan ɗum hooram hay nde o yalti laamu o wi ko kala ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa andi ko darnede poɗɗa wallede min Xi Jinping komi mawde mboɗomi caggal ma bon yimɓe ne gandi hakkude makko e Trump Trump hay so tawi bon wondane mais c'est vrai que Trump hande sa ƴeewi kañum darni hanki conseil de la paix kañumne yi ko ene waɗa défier oni ono foye wade noon ene jeeya hande ɓe ganduɗa sa ƴeewi ni to banggue Nations Unies États-Unis d'Amérique tan ne waɗi hen représenté en 25%. Donc ɗeɗo leyɗele fof hande Macky Sall vraiment to banggue relation mum to banggue ñeñagal mum e katantagal mum ko neɗɗo mo ganduɗa hande omo wawi haaldude e ɓeeɗo foof sa ƴeewi to banggue monde musulman o hande kañumen yidde mumen ko wallude Macky Sall gembude ɗumen beela yaaha toon to Nations Unies sibu darde makko sa ƴeewi to wadde résoudre caɗele ɗe ganduɗa ko gonɗe e aduna nde hande sa ƴeewi Israël Palestine sa ƴeewi Libye sa ƴeewi caɗele gonɗe ɗe hakkude Afrique wadde allégé détuji mumen donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hande omo daari omo haaɓe hen eko way noon ɗum waɗi mbimami Macky Sall so tawi o yeehi min mi yaani ko haɗata Macky Sall wonde vraiment secrétaire hande ni min mbiyatmami ko même Antonio Guterres en personne wawi yiide sa kañum e hoore mum ene jeeya e janggo e jaam darotoɓe wallude Macky Sall beele vraiment joƴƴine ɗum waɗi mbimi min mboɗo jogui yakar ko heddi ko haalani wonko mawɗo o haali hay so tawi o haalani yimɓe kam ne gandi ɗum ene jeeya e yidde makko heddi ko wonko jomum sabboto ko way noon kono yidde nde kam walla yaade nde ɗum kam laaɓi mboɗo jogui hoolare ne Macky Sall ko kañum wonata vraiment prochaine mo ganduɗa ko secrétaire général des Nations Unies machallah ɗum ko hunde wonde fayida mi sikki hojomaji men ɗi koko gasi ha laaɓi ceer en jiiɗino arde vraiment e toɓɓere men nde gandorma woni darde maire des Agnam mais malheureusement toɓɓe ɗe gasi ha laaɓi walla hojomaji ɗi gasi ha laaɓi ceer noon en ƴetti ɗum ñamani tan inchallah ma en gartu hen lawol konngol ma battini eyyi konngol am battidigol ko yettudema doyen yettude mawɗo Abou Sambou Diop anu ɓe mbi mawɗo wona sehil Allah mataw ɓooye wurde sa ƴeewi to banggue homosexualité o haali to banggue sa ƴeewi historique o guila e nden enda e ko way noon donc ɗum ɗon mboɗo sikki men gartoy hen voilà jii ɗum ɗon ko ɗum caɗele ha joni ni eɓen ɗo guilay hen saji ɓe mbima duhnugol rewɓe e ko way noon donc ha joni vraiment puɗi mabɓe nan ɗo wawata famde ɗum noon ko tawaɓe hanki tawi vraiment en jeeya waɗɓe porté le combat wawde haɓade ɗumen e ko way noon donc yettudego yettude dendagal bandiraɓe foof do hen jarama mawɗo Abou yabnaɗo on jarama wona wonde fannoyanke manam ko so hunde fawama e ma hay sa wawa enda yo Allah waɗan en jaam waɗa sutura Allah jarama on jarama ko noon ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men gasi ha laaɓi ceer en jetti en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe men ha tengti noon e bani men debbo nen toon to Bruxelles vraiment subaka e kikiɗe jamme ñalawma o wiyat kanko yewtere nde o yiiɗa ratam
donc sokhna Kane a salminama a jarnama a weltanama no fewi yo jaam e kisal woni men bandam musidɓe tedduɓe ha lawol gongol inchallah